Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa weesi tawi ko ngol woni lawol ma gadingol e yebde bindanɗe amen, ɗe mbatta abonné chaîne he ngam bindanɗe garoje ɗe mbawa yettade ma. Ko noon, so tawi ka jiɗɗo janngude Arab walla so won defte ɗe jiɗɗa janngude, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñawɗo no. Hannde ngarten ko e jokkol deftere meɗen nahu wiyetede Sharhul Kafrawi. En ngarini hen ha inde ɗe ganduɗa ko ɗen ngoni jasmoje fiiluji ɗiɗi. Ina hen wa ayyu. Wa ayyu, ayyu kañum ne koko jasmata fiiluji ɗiɗi. O wi wa ayyu o, al waw o, waw gardiɗo ayyu o ko harfu atfin wiyete. Ɗo no waw, ina wodi ko wiyete harful wawul qasam, ina wodi ko wiyete wawul atf, ina wodi ko wiyete wawul ma'iyya. Kono oɗo waw wiyete ko waw mo ganduɗa ko atfowo, manam ko dendinowo ko ardi ko e ko sakkiti ko. Yeru sa yiɗi wiide ñif lampa suudu ka e lampa peron ka, ay mbaɗa kono, jokkodir ko ardi ko e ko sakkiti ko ni. Ka jiɗɗo yo, wonde yo ñif lampa suudu ka e, ay e mo mbiɗa on ɗon, kañum woni ko jokkodirta konnguɗi ɗi. Aywa. Tan a addani e o tan, haala ka herƴat. Yeru sa wi ñif lampa peron ka, mbiɗa lampa suudu ka, a addani hen e, jomum famata holko jiɗɗa haalde e lampa suudu ka. Ñif lampa peron ka, lampa suudu ka, aɗa ɗum ragaki. Kono sa wi ñif lampa suudu ka e lampa peron ka, jomum faami wonde lampa peron ka kadi koko ñifete. Sababu ne e on ɗo mo gadduɗa. Wadde wa kañum ne ko ɗum woni nafoore muɗum, ko harfu atfin. O wi ayyun ko ma'tufun ala lam. Ayyun ko ma'tuf ala lam. Kay nde, ngol, nde ɗo in, oɗo, nde ɗo inde, nde atfa. Kanko ayyun. Wadde, wal ma'tuf ala al marfu'i, marfu'un. Ko ganduɗa koko atfano e ko raf'a, kañum ne raf'ete. Nde wonno atfu jeeya ko e attawabi. Ko addi ɗum ko kala no wayi, kala no masira, kañum ko non masirte. So masira ko rafo, kañum ko rafo masirte. So masira ko jazmu, kañum ne ko jazmu. So masira ko nasb, kañum ne ko nasb masirte. Ko ɗum taabe. Ɗum waɗi wal ma'tufu alal marfu'i. Kala fof ko atfa e ko raf'a, marfu raf'ete. Yaani ɗum firti ko anna sadisa, ay inde wattunde jeegoɓiire, mimma yajzimu fi'layni, e ɗen ginɗe ɗen ganduɗa ko jazmoje fiiluji ɗiɗi, ayyun, ayyu, ina hen ayyu. Ayyu jeeya ko e ginɗe ɗe ganduɗa jazmat fiiluji ɗiɗi mudari'uji. Wa hiya fil asli bi hasbi ma tudafu ilayhi. Ayyu noon, mana muɗum, lasli muɗum, jogoto tan ko fodde ko ina laafi e muɗum. An kañum tan ala mana hoore muɗum, jogoto mana so tawi ko a laafi ɗum e hunde wonde. Thumma dhumminat ma'na shart. Caggal ɗum kadi nanna hen ma'na shart. Joni jeytami hen, jottima ma'na shart. Fa jazamat, ɗum addini ɗum jazmude. Aywa. Holko woni shart? Shart woni so tawi, a udditi damal ngal, hendu ndu natat. Wadde holko woni shart e natgol hendu ndu? Ko gudditugol damal ngal. Ɗum woni shart. Si ɗum waɗi tan, ɗum ɗo waɗat. Nahwu qawlihi ta'ala, "Ayyamma tad'u falahul asma'ul husna." Kala fof inde nde mbawɗon noddirde mi, ene woodani mo inde ɗe ganduɗa ko moƴƴe. Al asma'ul husna woni 99 inde nde Allah jogi. Aywa, ɗo sa ƴeewi ayyan nani ɗo. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko ayyan, ko ismu shartin. Ayyan kañum ko ɗum innde shart, innde sharɗinooɓe. Jazimun, innde nde ngannduɗaa kadi ko jazmoore. Jazmat fi'lu mudari. Kadi ayyan haa jooni ko maf'ulun muqaddam, ko maf'ul mo ngannduɗaa ko gardinaaɗo. Ayya. Li tad'u, kanko ardina e dow tad'u. Fonno wonde ko tad'u ardo, ayyan sakkito, nde wonata hono no aada yaari. Kono noon, ina dagoo kadi ardinde ma haqquhu ta'khir, won taqdim ma haqquhu ta'khir, walla ta'khir ma haqquhu taqdim. Ɗum fof ina dagoo, en jogo kadi e maanaaji muɗum to bannge balaaga. Aywa, ɗum waɗi o wi'i tad'u mansubun, koko nasba, bil fathati zahira, e fatha mo ngannduɗaa ko peeñɗo. Ayyan koko nasbira e fatha peeñɗo. Ɓaade ko maf'ulun bihi, maf'ulun bihi ngannduɗen ko ɗum nasbete. Wadde ɗum addani ayyan nasbeede, sababude o darii ɗo ko darde timmoode maf'ulun bihi. Holko nasbira? O nasbira ko bil fathati az-zahirati. Ayyan mbiɗa. Ayyan. Ko fatha nan ɗon, ete fatha o ina feeñi, a yiimo ɗon, ayyan. Wa ma, ma o noon ko zaida, ko ɓeydiiɗo ɗon tan. Alaa ko wayli e haala ka. Ayyan ma tad'u. Wa tad'u o ko fi'lun mudari'un. Tad'u kañum ko fi'lu mo ngannduɗaa mudari. Si wiyaama fi'lu mudari, en janngin ɗum woni gollal ngal ngollatoɗen o saha. Ngal ngannduɗaa yawtaani taw, walla gollal ngal eɗen golloya ko ɓooyata. Kañum woni ko wiyetee fi'lu mudari. Kanko fi'lu mudari o ko majzumun, ko jazmaaɗo. Tad'u, ay ko jazmaaɗo. Sabu fonno wonde ko tad'una, ay. Tad'una, kañum woni fi'lu mudari o. Ko holko waɗi nun o momta? Sababu ni ko jazmaaɗo. Bi ayyan, holko jazmi mo? Jazmi mo ko ayyan. En mbino ayyan jeyaa ko e ginɗe ɗe ngannduɗaa jazmat fi'luuji ɗiɗi. Wadde noon ayyan naati e fi'lu mudari, tad'u jazmi ɗum. Aywa, ayyan o kañum ko fi'lu, tad'u o ko fi'lu shart. Ko fi'lu shart. Wa alamatu jazmihi, maale jazmeede mo nde ko hasfu nuuni, ko momteede nuun o. Nde wonno ɗiɗon af'alul khams jazmirte ko bi subutu nuun. Ko wayno tad'una, aywa, walla ko wayno tazhabuna, tazhabani, tazhabina, yazhabuna, yazhabani. Ay, ɗin ɗon mbiyete af'alul khamsa. Ɗi mbaɗirte jazm ko momteede nuun. Sa momti nuun o tan a jazmi, tad'u hasfu nuun. Wadde sa wiyaama holko woni maale jazmeede tad'u, mbiyata fonno wonde ko tad'una. Jooni noon ɓaadi ayyan ko innde nde ngannduɗaa jazmat, ɗum waɗi nuun o momta, maale jazmeede nde ko momteede nuun o. Wal waawu fa'il, waawu gonɗo tad'u o, on ko ɗum ko fa'il o wiyete. Wal fa'u min qawlihi falahu, ay waawu gonɗo e ɗo wi falahu waqi'atun fi jawabi ayyan. Kañum ari ko jaabtaade ayyan. Ayo, fa tan. Kala fof ko mbaawɗen noddirde ɗum tan, fa. Ayo, omo jogii falahu asmaul husna. Omo jogii ginɗe moƴƴe. Wa lahu noon, lahu ko jarun wa majrur. Laam ko harfu jar. Ha o ko damir, majrurun bi laam. Wa lahu muta'alliqun bi mahdhufin khabarin muqaddam. Ay, kañum koko ardina e huunde nde ngannduɗaa ko momtaande, momtiraande khabar mo ngannduɗaa ko muqaddam, khabar gardiiɗo. Wal asma, ginɗe ɗe noon, ko wiyetee falahul asmaul husna, ko mubtada muakhar. Kañum woni ko wiyetee mubtada mo ngannduɗaa ko cakkitinaaɗo. Aɗa waɗa mubtada, heewno wonde ko ardaade khabar sakkito. Kono ɗo jooni ko mubtada o ardi, mubtada o sakkiti, khabar o ardi. Kono khabar on ɗon ko momtaaɗo. Ay, mubtada on muakharun marfu'un, mo ngannduɗaa ko baɗaaɗo raf'u bi dammati zahir. Sabu a yi al asma'u, falahul asma'u, koko waɗa raf'u. Holko o raf'ira? Bi dammati zahira, ko damma peeñɗo, sabu en njii ɗon damma ete ene feeñi, al asma'u, o won ɗon winnda. Wal husna noon ko sifatun lil asma. Husna, al asma'u al husna, ko sifa wonande asma. Inɗe ɗe, mbele ko inɗe moƴƴe walla? O wi ahan kay ko ɗe inɗe moƴƴe. Al asma'u al husna. Inɗe ɗe ko inɗe moƴƴe. Falahul asma al husna. Wadde al husna ko sifatun, ko ɗum sifa lil asma, wonande asma. Ete en janngino noon, taabi kala fof ko ardi ɗum ko no masirani, kañum ne ko noon masirte. Ɗum waɗi o wi, wa sifatul marfu'i. Sifa o noon, kala fof ko ngannduɗaa ari sifaade ko waɗa raf, kañum ne marfu on raf'ete. Ɗum waɗi al asma o koko raf'a, al husna kañum ne raf'ete. Kono ma wiyam wonde holɗo maal rafu o woni, sabu maal rafu pamnoɗen heen ko damma. Mbiyen wa alamatu raf'ihi ko dammatun, ko damma kay nan ɗon. Kono noon on ɗon damma ko muqaddaratun, ko koddiraaɗo alal alif e alif. Mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Damma o waawaa feeñ, sabu al husna a waawaa feññinde ɗon damma. Kono noon a hoddirtu wonde ko damma nani heen. Hol damma woni? Ko alal alif, ko dow alif o, sabu alif e damma njaadaani. Alif e damma njaadaani, ɗum waɗi damma o waawaa ɗon feeñde. Wadde mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Haɗi damma o feeñde noon ko ngam gantingol, sabu damma e alif njaadaani. Wal jumlatu, konngol ngol noon, minal mubtada wal khabar, mubtada e khabar o kala, kanji fof ɗi ngoni ko fi mahalli jazmin. Ɗi ngoni ke place jazmeede, nokku jazmeede, jawabu shart, jawabu shart, jaabtugol shart o. Wa huwa, kañum woni ayyan. En mbiɗo fi'lu shart, ko rewti heen ko kañum woni fi mahalli jawabu shart. Aywa, sabu mbinɗen ko ayyan, masat walla jazmat fi'luuji ɗiɗi mudaari'uuji. Jooni tad'u kam en njii jazmaama feeñi. En njii maale jazmo ko hasfu nun. Jooni noon ma namde mi holɗo fi'lu ɗimmiijo o woni. Ɓaade ayyan kañum jazmata ko fi'luuji ɗiɗi. Holɗo fi'lu ɗimmo jazmaaɗo o woni? Mbiyen fi'lu ɗimmi jazmaaɗo ƴetti place muɗum ko mubtada e khabar o. Jooni hoddirta wonde mubtada e khabar o, kanƴi ɗi ngonaani place majji. Ɗi ngoni ko e place fi'lu mo ngannduɗaa ko jazmaaɗo. On ɗon fi'lu ari jaabtaade jawabu shart o e wonande ayyan. O wino, "Wa innama qurinatil jumlatu huna bil fa'i li annaha la tasluhu an takuna fi'lan li shart." Sa yi noon ɗo, jumla o, qurinatil jumla, jumla o singoniraama bil fa'i e fa o e mo mbinoɗen ari ngam jaabtaade, li annaha sababu ne kanko jumla o, la tasluhu o sellata, an takuna nde o wonata fi'lan wonande fi'lu shart, wonde shart. Fa wajaba noon, ɓaade noon sellata waɗde ɗon fi'lu shart, fa wajaba ɗon waɗɗi qarnuha sindondirde ɗum bil fa'i e fa. Ɗum woni qaida. Fi'lu fonno wonde ɗon. Kono noon gantini fi'lu waawaa arde ɗon. Ɓaade fi'lu waawaa arde ɗon, kala fof ko waawi arde ɗon, sindondir heen fa. Ɗum woni qaida. Mbinɗen ka ayyan jazmat fiiluuji ɗiɗi. Jooni noon en njiiɗen ko fiilu gooto. Holɗo fiilu goɗɗo woni? Mbiɗen fiilu goɗɗo waawata arde ɗo. Ayyan ma tad'u falahul asmaul husna, ɗon fiilu o araani. Jooni ɓaade fiilu o araani, ko innde wonde ngaddoton ɗon, walla ko jumla goɗɗo ngaddoton ɗon, on ɗon jumla yo o sinndondir e fa. Ɗum ko huunde waɗɗiinde. Fa wajaba qarnuha bil fa. Yo o sinndondir e fa. Ɗum waɗi ayyan ma tad'u tan fa, ay falahu. Falahul asmaul husna. Sabu li anna al qaida, dosgal ngal wiyata ko anna jawaba shart, ay jaabol shart, iza lam yasluh, si tawi newata ko sellata, an yakuna fi'lan li shart, ne ɗum wonata wonande fi'lu shart, ta'ayyana, ɗon toɗɗoto, qarnuhu, sinnondirde ɗum, bil fa'i, e fa. Hono no woniri, ayyan ma tad'u falahul asmaul husna, ay fa falahul asmaul husna, sinnondiraama e fa. Ɗum noon arata ko wa zalika fi sab'ati mawadi'a, ko e nokkuuji jeeɗiɗi ngarata, ma'lumatin, ɗi ngannduɗaa ko ganndaaɗi, indahum, ɗo maɓɓe ɗo. Won ɗo waɗate ɗum baytu, hono ɗo wi ɗin ɗon ɗo, ɗo o renndini ɗo, kanƴi fof. O wi, jama'a ba'duhum, jama'a ba'du al-fudala mawatina wujub iqtirani jawab shart bil fa. Yoga e moƴƴuɓe ndenndini holɗo waɗɗoto sinndondirde fa jawaabu shart, si tawi gantini addude ɗon fi'lu shart. Ɓe mbii ko ismiyatun talabiyatun wa bi jamidi, wa bima wa lan wa bi qad wa bi taswifi. Ay, fa ina sinndondire e jawaabu shart, si ko ismiya. Yaro jumla ko jumla ismiya. Talabiyya, walla jumla o wona jumla talabiyya. So wi ismiya, ismu haali hoore muɗum, walla kala fof ko ngannduɗaa ko ɗum ismu walla damir, fof naatata ismu, ɗon ene woodani ɗum sinndondireede e fa. Talabiyya, talabiyya noon ma woni joomum ina yamira, walla ina haɗa, walla ina naamndo. Ɗum ko ɗum talabiyya. Ya sinndondir ɗum e fa. Wa bi jamid, walla ari ko e huunde nde ngannduɗaa ko jamid, fenndinde, ko wayno laysa, asa en. Wa bima, walla ari ko e ma, wa lan e lan, wa bi qad, walla ari ko e qad, wa bi taswif, walla taw fuɗɗorto ko taswif. Taswif, sawfa walla sa. Ɗiɗo woni ismiya goo, talabiyya ɗiɗi, jamid tati, bima nayi, wa lan jeegom, walla wa lan joyi, wa bi qad jeegom, wa bi taswif jeeɗiɗi. Ɗiɗo jeeɗiɗi ngoni place ɗo ngannduɗaa, so tawi ari ismu shart o, fi'lu shart so tawi gantini, a ƴettat fa cindondira heen, ɗum noon ko wujub. Ko noon ne kadi wa mata, mata jeyaa ko e inɗe ɗe ngannduɗaa jazmat fi'luuji ɗiɗi. Hono no ayyan jazmirta fi'luuji ɗiɗi ni. O wi alwaaw, waaw o ko harfu atfin, hono no kaaldirɗen ni. Alkulal ngal ngannduɗaa jokkondirtu konngi. Mata, mata o kañum ko ma'tufun ala lam, koko atfa e lam oyo gardinooɗo. Mabniyun mahiiɗo, kanko ne mata o ko mahi ala sukuni e sukneede. Mata kañum ɗe njiɗa ɗum fof ko mata, ay sukun waɗata heen. Mata fi mahalli raf'in e place rafu. Sabu o jazma ko e place rafu. O waɗa atf mbiyen noon ko e place rafu, wadde kanko ne fotno waɗeede ko rafu. Kono noon o hiisete wonde ko baɗaaɗo rafu, kono noon kanko nde wonno ko mahiiɗo e sukun, ko sukun noon tan ɗaccirte. Ene woodi ginɗe ɗe ngannduɗaa kañƴe ko ɗe mahiiɗe tan. Ɗe caafata, a waawa waɗde heen damma, ay mata, a waawa waɗde heen damma, a waawa waɗde heen kasa, a waawa waɗde heen fata, sabu mata ko mata tan. Ko ɗe mahiiɗe. Kono noon kala fof ɗo ɗe ngoni, ɗo foti waɗeede, ɗo foti wonde place rafu, mbiyata ko fi mahalli raf'in. Si woni ke place nasb, mbiya fi mahalli nasbin. Nda noon mbaɗirta. Kono kanƴe koye majje ɗi mbawata waylaade. Sabu ko mahi kam, aywa, gasni haala. Yaani ɗum firti ko anna sabi'a, ay inde wattunde jeeɗiɗe ɓiire, mimma yajzimu e ɗum ko ngannduɗaa ene jazma fi'layni, fi'luji ɗiɗi, mata, ina heen mata. Wa hiya fil asli zarfu zaman. Mata noon e lasli muɗum huutortenoo ko ngam dotti tumaare. Dotti tumaare woni kala ko ɗo haala tan ko tuma, woni ko zaman nanete heen. Caggal ɗum, thumma dumminat ma'na shart. Ɗum sowda e mum ma'na shart. Jooni so haala ma mata nani heen, ma zaman nani heen, kono kadi ma shart nani heen. Ɗum addani mo fa jazamat, kanko ne o watti jazmude. Nahwu qawli sha'ir, hono ɗo jimoowo wiyata, "Ana bnu jala wa talla'u thanaya, mata ad'i al-imamata ta'rifuni." Ay mata ada, ay ada, o ko jazmiraaɗo mata. Ad'i al-imamata ta'rifuni, ay ta'rifuni, on ne kadi ko jazmaaɗo, ay fi'luji ɗiɗi jazmaaɗi nan ɗo henna. Ɗum waɗi o wi wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko mata kañum ko ismu shart. Mata ko ɗum innde nde ngannduɗaa ko innde sharɗirteende. Kadi jazimun ko innde jazmoore, hono no ayyan ni jazman. Kañum ne yajzimu, ina jazma fi'layni, fi'luuji ɗiɗi. Jazmat fi'luuji ɗiɗi. Al awwal, fi'lu gadiiɗo mo jazmi wiyetee ko fi'lu shart. Ko fi'lu shart, sababu ko ismu shart jazmi ɗum. Wa thani, fi'lu ɗimmiijo mo o jazmato, wattata innireede ko jawabuhu wa jaza'uhu, ko njoɓdi shart. Ɗum so waɗi tan, ɗum waɗat. Ɗum woni fi'lu shart wa jawabu shart. Sa udditi damal ngal, henndu naato. Udditde damal ngal, kañum woni fi'lu shart. Naatgol henndu ngol, kañum woni jawabu shart. No paamirta. Wa hiya fi mahalli nasbin. Kanko noon, o woni ko e place nasba. Bi ada. Ay, bi ada. Ay, mata ada al imama. Kala fof nokku, saha mo ngittumi kaala ka tan, mo on nganndam. Hade on anndude mi tan ko mi ittani taw kaala ka. Ay, mata ada al imama ta'rifuni. Heedi on anndude mi tan ko wasde ittude kaala ka. Fi'lu shart o ko gittugol kaala ka. Jawabu shart o ko nganndon kam. So itti kaala ka, ɗum woni fi'lu shart, so mi nganndii ko kañum woni jawabu shart. Aywa. Ɗum waɗi o wii ada ala zarfiya zamaniya, yani nasb ko mata o, ɗum nasbira ko ala zarfiya zamani, sabu ada mata ko ɗum zaman, ko ɗum zarf mo ngannduɗaa ko zarfu zaman. Wa ada kañum ko fi'lu mudari majzum. Fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko jazmaaɗo. Holko jazmira? Majzumun bi mata. O jazmira ko mata. Fi'lu shart. Wadde kanko wonata ɗo ko fi'lu shart. Ada. Wa alamatu jazmi, maala jazmi o ko as-sukun, ko sukun. Ada'i, njiiɗa ɗo, mata ada'il imamata. Ay, sa ƴeewi ada, ko kasra njiiɗa ɗo. Wa alamatu jazmi as-sukun. Walla, aywa, wa hurrika bil kasri liltiqa'i sakinain. Kanko ada, ko kasra njiiɗa ɗon, kono ko jazmaaɗo. Holko tagi? Sababu ni, sukunaaji ɗiɗi, so tawi kawri, heen gooto wattete ko kasra, walla waɗe haraka. Wal fa'ilu mustatirun. Fa'il o noon ɗon ko cuuɗiiɗo. Ko cuuɗiiɗo. Wujuban e waɗɗaade. Taqdiruhu wodirta ɗon ko ana. Ay ɗon a wiyata mata ana ada'u, la. Mata ada, mata ada'il tan moƴƴi, mbasa wiide ana. Sabu suuɗaade ana nde ko huunde waɗɗaande, huunde waɗɗiinde. Wal imamata, imama kañum maf'ulun bihi, kanko ko maf'ulun bihi ɗo hen. Mansubun nasbiraaɗo bil fathati, fatha az-zahira peeñ, sabu al imamata ina feeñi. Wa ta'rifuni, ta'rifuni kañum ko fi'lun mudari'un majzumun, kañum ne jazmiraaɗo bi mata. Ada jazmiraa ko mata. Ta'rifuni jazmiraa ko mata. Wadde kanko wonata holɗum? Jawabu shart. Gadiiɗo woni fi'lu shart, ɗimmiijo wona jawabu shart. Wa alamatu jazmihi, maale jazmeede mo nde ko hasfu nuuni, ko momteede nuun. Sabu ta'rifuna ni wonno. Ta'rifuna ni. Jooni noon ta'rifuna en mbino yeru ɗiɗo fi'luuji jazmirte ko bi hasfin nuuni. Sabu ko ɗi af'alul khams. Wal waaw, waaw gonɗo ta'rifu ni fa'ilun, kanko fa'il. Kono ne wal nuunu al mawjudatu. Nuun gonɗo ɗon o, ta'rifu ni on ɗon ko lil wiqaya, ko ngam reende hadde makko kasreede. Wal ya, ya o noon maf'ulun bihi, kanko woni maf'ulun bihi mabniyun, ko mahiiɗo ala sukuni sukun fi mahalli nasbin e place nasb. Ya o kañum woni maf'ulun bihi, kañum woni damir mutakallim o, kadi kañum woni maf'ulun bihi. Wa asluhu, lasli muɗum wonno ko ta'rifunani, ta'rifunani, kañum woni lasli o. Ay bi nunayni, nunuji ɗiɗi gonno ɗon, ta'rifunani. Joni noon fa huzifat nunu rafi, nunu rafu o won ta'rifuna. Al ula o woni gariɗo, al rafi al ula, lil jazim, sababu ne jazmu ɗo woni mata o. Wadde en paami wadde mata kañum ne kala fof nde naati e fi'il mudari jazmat ɗum, e dow ko fi'il mata ko fi'il ko ismu mo ganduɗa jazmata ko fi'iluji ɗiɗi. Ko hono noon kadi ina jeeya e ko jazmata fi'iluji ɗiɗi. Ayyana wa ayyana. Al wawu, wawo ko harfu atfin. Harfu mo ganduɗa ko baɗowo atf, jokkondirowo hakkunde konki. Ayyana kañum ko ma'tufun ala lam, koye ñawore nden ɗon natata. Mabniyun koko mahi alal fathi e fatha. Ayyana fi mahalli rafin, place won fonno ko raf'eede, kono noon ɓaari kanko to ko mahiide fatha, kono no mata mahiide e kasra ni, kanko ne ko noon tan o accirte, ko maha gasni haala, waylataako. Yaani ɗum firti ko, anna thamina, ay inde wattunde ɗiɗmiire nde, mimma yajzimu e ko jazmata fi'layni, fi'luji ɗiɗi, ayyana, ina hen ayyana. Wa hiya fil asli, ayyana to lasli muɗum, kañum ne ko zarfu zamani, ko zarfu zaman wonno hono matani. Kamata, ay ɗum waɗi kamata no matani. Summa caggal ɗum, dumminat, sowa e mum, maana sharti, maana sharti, fa jazmat, ɗum addini mo kanko ne watti jazmude. Nahwu qawli sha'ir, hono jimowo ɗo wiyata, "Izan na'jatul ayna'u kanat bi qafratin, fa ayyana ma ta'dil bihi rihu tanzili." Ay mbiɗen ko ayyana, ayyana ta'dil tanzil. Ay, ayyana ta'dil tan tanzil. Si ya hendu no fotindiri tan jippaɗa. Heedima e jippaade tan ko hendu ndu fotata. Kono si ya hendu ndu fotindiri, jippi. Waɗa ko ɗum charte. Wa i'rabuhu, sa ƴeewi ta'dil, kañum ne jazmama, jazmira ko ayyana, tanzili, jazmama, jazmira ko ayyana. Sabu ta'dil kañum wonata fi'lu shart, tanzilo woni jawabu shart. Wa i'rabuhu, so ɗum i'rab mbiyata ko ayyana, kañum ko ɗum ismu shartin jazimun. Ismu shart mo ganduɗa ko jazmowo. Yajzimu fi'layni. Kanko o jazmoɗo ko fi'luji ɗiɗi. Al awwal, fi'lu gadiɗo, wiyete ko fi'lu shart, woni ta'dil. Wa thani, fi'lu ɗimmijo, wiyete ko jawabuhu wa jaza'uhu, woni tanzil. Kanko ne mabniyun ko mahiɗo alal fathi e fatha fi mahalli e nokku nasbi nasba. Ala zarfiya e zarfugol walla dottu tumare. Be ta'dil wa ma za'ida. Ma o noon woni koko ɓeydi. Wa ta'dil, kañum ta'dil ko fi'lu mudari'un. Fi'lu mo ganduɗa ko mudari majzum, jazmaɗo bi ayyana, jazmira ko ayyana. Fi'lu shart, kanko woni fi'lu shart, sabu kanko ardi. Kanko ardi to waɗede no goɗɗo fuɗɗo wadde. Ko ma hendu ndu deeƴa, nde waajo fuɗɗo tellade. Ayo, kala fof ɗo hendu deeƴa makko tan, kanko ɗo woni ɗo telloto. Wa alamatu jazmihi, mal jazmi ko as-sukun, ko sukun gonɗo e ta'dil. Wa bihi, bihi ko jarun majrur, ba o ko harfu jar, ha o ko damir majrurun bi ba. Ayo, muta'alliqun, kañum ne ɗi jowiti ko bi ta'dil. War rihu, hendu ndu kañum ne fa'ilun, ko ɗum fa'il. Ayo, riho kañum woni ko fota, ko deeƴata. Ta'dil kañum woni golli gollal ta'dil deeƴugol ngol. Holko deeƴata? Deeƴata ko hendu ndu. Wadde fa'il noon yimɓe ganduɗa hen ko marfu'un. Watte ko rafu, wadde rafu bi dammati az-zahira, damma peeñɗo, ay ta'dil walla ar-rihu. Wa tanzili, tanzili kañum ko fi'lun mudari'un majzumun bi ayyana. Tanzil kañum ko fi'lu mudari mo ganduɗa o jazmira ko ayyana, jawabu shart. Kanko woni jawabu shart, kanko woni ɗimmijo. Woni fi'lu ɗimmijo masa jazmaɗo. Wa alamatu jazmihi, maala jazmiyede mo nde ko as-sukun, sukun gonɗo e tanzil. Kono ɗon wo hurrika bil kasra, o masira ko kasra. Li ajli rawiyi, sababu rawiyi e bayto. Ɗum addani mo ngam wasa, manam wazno o, rawiyi o wawa wonde kasra, wawa fodde. Ta'dil, tanzil, tanzili, ɗum wonata rawiyi o. O wi wa ayna, ina jeeya kadi ha joni inɗe ɗe ganduɗa jazmat, fiiluji ɗiɗi ayna. Al waw en kaali ko ɗum harfu atfin. Ayna kañum ne ko ma'tufun ala lam, ñawore nde ko wotere. Mabniyun kañum ne koko mahi al fati e fatha, hono no ayyana ni. Fi mahalli raf'in, place rafu. Yani ɗum firti ko anna tasi'a, ay inde wattunde jeenaye ɓiire nde, mimma yajzimu e ɗum ko ganduɗa ina jazma fi'layni, fi'layni. Ayna, ina hen ayna. Wa hiya fil asli, ayna noon to lasli muɗum, mawdu'atun, koko waɗirteno li dilalati ngam tindinde alal makani e nokku. Ayna kala fof nde wiyano toon ko nokku. Kono noon summa dumminat, caggal ɗum noon sowa lowa e mum, ma'ana shart, mana shart. Fa jazamat, ɗum noon addani mo jazmude. Ayna gonuɗo mana shart. Nahwu qawlihi ta'ala, "Aynama takunu yudrikkumul maut." Kala fof ɗo mbawɗon wonde, mayde kam ma heɓto on. Ayo, aynama takunu, ayo, takunu, wonno ko takununa. Takununa wonno. Jo wonti takunu, o kadi, sa ɗum ko fi'lu shart. Yudrik, ay yudrik, kañum ne ko jawabu shart. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko ayna, kañum ko ismu shartin jazimun. Ismu shart mo ngannduɗaa ko jazmo. Mabniyun, mahiiɗo alal fathi e fata. Fi mahalli nasbin, e place nasba. Alal zarfiya, e dotti tumaare walla dotti nokkuure. Wa ma, ma kañum ne zaidatun, ko ɓeydi heen tan. Wa takunu, takunu o ko fi'lun mudari'un, fi'lu mo ngannduɗaa ko mudari, majzumun, jazmiraaɗo bi ayna. Fonno wonde ko takununa, ayo, takununa. Ko tagi waɗaaka takununa, ko sababu ayna. Ayna. Kañum addani mo jazmeede. Wadde fi'lu mudari majzum, jazmiraaɗo bi ayna, ayna. Fi'lu shart, kanko takunu ko fi'lu shart. Wa alamatu jazmihi, maala jazmeede mo nde, ko hazfun nuni, ko momteede nun o. Anndittuma wonde takunu koko jazma, nun o alaa heen, ko momta. Ete ko ɗum alama e jazmugol. Wal waaw, waaw o noon fa'ilun. Takunu on ɗon waaw poɗɗo nu oya ko fa'il. Wala tahtaju takunu li khabar. Takunu noon sohlaani khabar. Li annaha tammatun, sabu ko tam, timmuɗo, sohlaani khabar. Yudrik, fi'lu mudari majzum. Yudrik kañum ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko majzum. A wiyani yudriku, kono mbiɗa ko yudrik. Ay majzum o jazmira ko bi ayna, jawabu shart. Kanko woni ɗimmiijo ɗo, kanko woni jawabu shart. Wa alamatu jazmihi, maala jazmeere mum nde ko as-sukun, sukun yudrik. Wal kafu athaniya, kaf ɗimmiijo o noon ko maf'ulun bihi, ay yudrikkum. Yudrikkum. Ay, kaf ɗiɗi ngon ɗum. Yudrik, ay, won, yudrik gadi ɗo, kaf mananta ɗon o, on ɗon woni koye yudriku, fi'lu yudriku. Amma kum o noon ko maf'ulun bihi, ko damir. Ay maf'ulun bihi mabniyun ko mahid al damme dam fi mahalli nasbi place nasb. Wal mim o noon, mim gonɗo e kum o, alamatul jam, ko maale dental. Yudrikuka. E wano wonde noon, sabu nde on ko mufrad. Walla yudrikukuma. E wano wonde noon, sabu nde ko musanna. Kono yudrikum, mim o addana ɗon ko sababu nde jam keewal. Wal mawtu, mawtu o kañum woni fa'il. Wonan fa'il wonde yudrik, marfu'un bi dammati zahira, kanko ne ko badul adraf, damma mo ngannduɗaa ko damma zahira. Ayo, wa ata, aw wa anna, anna kañum ne rewi heen. Al waaw, waaw o ko harfu atfin. Harfu atf. En kaalino harfu atf. Anna kañum ne ko ma'tufun ala lam. Mabniyun koko mahi ala sukuni e sukun. Fi mahalli rafin e place raf. Yaani ɗum firti ko annal ashira. Ay, innde wattunde 10 ɓiire, mimma yajzimu fi'layni, e ko ngannduɗaa jazmat fiiruuji ɗiɗi, anna, ina jeyaa heen anna. Wa asluha, lasli muɗum noon ko mawdu'atun, waɗiranoo ko liddilalati, ngam tindingol alal makani, e nokku, misla ayna, hono ayna ni. Summa, caggal ɗum noon, dumminat, sowa heen, ɓeyda heen, maana shart, maana shart. Ɗum addani mo kanko ne, fa jazamat, o jazmi. Nahwu qawli sha'ir, hono ɗo jimoowo wiyata, fa asbahta anna ta'tiha tastajir biha, tajid hataban jazlan wa naran ta'ajjaja. Ayyo, anna ta'ti biha, anna ta'tiha tastajir. Anna ta'tiha tastajir tajid. Aywa. Anna ta'tiha wala tastajir tajid. Ta'tiya kañum wona fi'lu shart, tajid wona jawabu shart. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko anna kañum ko ismu shartin. Ko ɗum ismu shart. Jazimun mo ngannduɗaa ko jazmo, mabniyun mahiiɗo ala sukuni, sukun. Fi mahalli nasbin, e place nasb, ala zarfiyya, e zarf wona dottu tumaare walla dottu nokkuure anna. Li ta'ti, ta'ti wa ta'ti fi'lun, ko ɗum fi'lu mo ngannduɗaa ko mudari'un majzum. Fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko jazmiraaɗo bi anna, e anna. On ɗon anna noon addini mo jazmireede ɗum ko fi'lu shart, anna ko fi'lu shart. Walla kanko jazmiraaɗo anna o wonti fi'lu shart. Ta'ti. Anna ko ɗum ismu shart. Wa alamatu jazmi, ma jazmere woni ko hazful ya'i, ko momtel ya o. Wonno ko ta'ti, ta'ti, ay, wonno ya. Kono noon ɓaari ko jazma ɗum waɗi ya o itta wonti ta'ti. Wal kasra qablaha dalilun alayha, kasra gardiiɗo ya o kañum woni dalil muɗum, ɓe mbiɗa ko ta'ti. Ay, on fadi ta'ti fawɗo ɗum ko ya, wadde wonno ko ta'ti. Wal fa'il, fa'il o ko damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ant. Aywa. Wal fa'il damirun mustatir. Golliiɗo gollal arde ngal o, ko ɗum damir cuuɗiiɗo e baɗɗogol taqdir, hoddirta ɗon ko anta, ay. Ta'ti, anta ta'ti. Wal ha'u, ha o noon ko maf'ulun bihi, ko maf'ul bihi, mabniyun mahiiɗo ala sukuni, e sukun, fi mahalli nasbin, e place nasb. Li annahu, sabu kanko, ismun mabniyun, ko innde mahiinde, mabniyun la yazharu fihi i'rab. I'rab feeñta heen. Wa tastajir. Tastajir kañum ne fi'lu mudari, ko fi'lu mudari, badal ijtimal, ko badal ijtimal. Min ta'ati, wonan ta'ati. Ay foti a wi ta'ati, walla a wi tastajir, anna ta'ati, walla anna tastajir, ko gootum. Aywa. Wa badal majzum, majzum. Badal kañum ne koye tawabi'uji kala fof ko ardi ko ɗum masira, kam sakitorde no masirte. Wal fa'il, fa'il o ko damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, an, ay anta tastajir walla anta ta'ti biha. Wa biha jarun wa majrur. Biha, ba o harfu jar, ha ko majrurun bi ba. Muta'alliqun, kanƴi ne ɗi njowiti ko bi tastajir wa tajid. Ɗi njowiti ko e tastajir. Wa tajid kadi kañum ne ko fi'lu mudari majzum, ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko jazmaaɗo. O jazmira ko bi anna. Jawabu shart, kanko woni jawabu shart. Wa alamatu jazmihi, maala jazmeede mo nde noon ko as-sukun, ay tajid, sukun on feeñ. Wal fa'ilu, fa'il o golliɗo gollal ngal ko damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Ko damir cuuɗi e baɗɗogol, hoddirte ɗon ko anta. Aywa. Ay an sa ari tan, kala fof nde ngarɗa, nde mbaɗa arde fof, ma taw ɗon leɗɗe kuɓɓooje. Ɗe aɗa ittoro walla ɗe aɗa ittoro jaango. E wi wa hataban, hataban kañum ne ko maf'ulun bihi awwalu. Ko maf'ul bihi mo ngannduɗaa ko gardiiɗo. Li tajid, wonande tajid. Tajid ma taw holko tawata ɗon? Hataban, leɗɗo. Wa naran e jeyngol, ta'ajjaja kuɓɓooje. Ay, mansubun kanko hataban ko nasbaaɗo, o nasbira ko bil fathati zahira, fatha peeñɗo. Wa jazlan, jazlan kañum ne ko sifatan li hataban, ko sifa wonande hatab. Ay, ete en kaalin sifatu mansub, mansubun. Sifa garɗo fof, kala fof ko sifato ko no ɗum masira sakket o ni, kañum ne ko noon ɗum masirta sakket o. Mbiɗen ko hataban, wadde jazalan. Wa naran, ma taw ɗon kadi jeyngol. Alwawu harfu atfin. Wawu ko harfu atf. jokkondirtu ko ardii ko e ko sakkitii ko. Firti mo taw ɗoon leɗɗe, mo taw ɗoon kadi jeyngol, ay hataban wa naaran. Ma taw ɗoon leɗɗe e jeyngol, hataban wa naaran. Ari ko jokkondirde. O wi ma'tufun ala hataban, kañum ne koko atfa e hataban. Wal ma'tuf, kala fof noon ko atfa alal mansub e ko nasba, mansubu kañum ne nasbete. Ko noon ne kadi wata ajjaja, wata ajjaja, fi'lun madin wal alif fa'il. Ta ajjaja, kañum ko ɗum fi'lu madi. Ta ajjaja. Wal alif, alif o kañum woni fa'il. Waɗande hataban wa naara. Ina kuɓɓa. Wal jumla min al fi'li wal fa'il fi mahalli nasb maf'ul bihi thani. Tajid, li tajid. Jumla o ɗon, fi'lu e fa'il o, kanƴi fof ɗi ngoni koye place nasba maf'ul bihi mo ngannduɗaa ko thani. Aywa. Wa ghalata man qala asluhu tata'ajjaja. O wi noon juumi on biiɗo wonde lasli muɗum ko tata'ajjaja. Ay, aɗi kuɓɓa. Thumma hudifat, caggal ɗum momta ihdat ta'ayni, gootel e taawuuji ɗiɗi, takhfifan, ngam hoyfinde ɗum. Au lieu mbiya tata'ajjaja, ina tedda tan ngara mbiya ta'ajjaja. Ay, li anna nuuna raf'i, sabu nuuna raf'u o hina idin ngan saha, takunu, o laatoto ko mahdhufatan, ko momtaaɗo, li ghayri allatin, ko alda e Allah gooto. Wa yakunu asluhu, ngan lasli wonata ko tata'ajjajaani. Ay, tata'ajjajaani, so tawi tata'ajjajaani, ɗon a momti nuun o, ete nuun hewno momteede ko ngam jasmireede. Kono noon, so a momti nuun o, a dañanta ɗum sabab mo momtirɗa ɗum. In ju'ila sifatan li kulli min al hatab wan naar, si ɗum waɗana ko sifa wonande leɗɗe ɗe e jeygol ngol. Fa in ju'ila sifatan, si ɗum waɗira ko sifa o, li naar, wonande naar, wonande jeygol ngol, kana asluhu tata'ajjaju. Nden laslu wonata ko tata'ajjaju, sabu jeygol ngol tan ɗum ari sifaade. Wa zidat, ɗum ɓeyda heen al alif, alif. Li itlaq, ngam wellidde. Allahumma illa an yuqal, so wonaa noon wiye, inna hazfa nuuni, ay momteede nuun nde fil ula, e ko ardi ko shaa'i'un mushtahir. Ɗum ko huunde nde ngannduɗaa ko saaktiinde, ɓaynde, anndaande. Walaw min ghayri illatin, hay sinno ni alaa ella mo ngannduɗaa ina adduna ɗon nuun o hedda ɗo tata'ajjajaani. Ala haddi qawli sha'ir. Woni ɗo sha'ir o wiyata, omo momti nuun o, abitu asri wa tabiti tadliki sha'raki bil anbari wal miski zakiyyi. Ay ɗo tadliki, o momti tadlikina. O momti nuun tadlikina. Wa tabiti tadliki, tabiti tadliki fof momti nuun. Ete hay ella gooto alaa ɗon. Is aslu ko tadlikin huzifat nuun takhfifan. Ɗo nuun o momtan sabu hoyfineede ko alda e Allah. Ɗum noon jori e konngol Arab, ene selli ɗum wiyre noon. Wa haythuma. Ene jeyaa e ismu mo ngannduɗaa ina, ene jeyaa ismu mo ngannduɗaa ina jasma fiiluuji ɗiɗi. Haythuma. O wi, haythuma ma'tufun ala lam, koko atfa e lam, mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Yaani ɗum firti ko anna al hadi ashara. Innde wattunde 11 ɓiire. Mimma yajzimu fi'layni, ɗum ko ngannduɗaa ene jasma fiiluuji ɗiɗi, haythuma, haythuma. Wa asluha, lasli muɗum ko mawdu'atun. Ɗum waɗanano ko liddilalati ngam tindingol alal makani e nokku. Ka ayna no ayna ni, wa anna e no anna ni. Thumma dumminat, caggal ɗum sowa e nder maana muɗum, maana sharti, maana sharti. Ɗum addani ɗum kañum no ɗum watti fa jazamat, ɗum watti jazmude. Nahwu qawli sha'ir, ko wayno konngol jimoowo ɗo wiyata, "Haythuma tastaqim yuqaddir lakal lahu najahan fi ghabiril azmani." Ay haythuma tastaqim yuqaddir. Tastaqim yuqaddir. Tastaqim woni fiilu shart, yuqaddir woni jawabu shart. Wa i'rabu, i'rab muɗum ko haythuma ismu shartin jazimin. Ko innde shart ɗo ngannduɗaa ko jazmoore. Mabniyun mahid ala sukuni sukun fi mahalli nasbin place nasb. Ala zarfiya bi tastaqim. Wa tastaqim, tastaqim kañum fiilu mudari majzumun. Ko fiilu mudari mo ngannduɗaa jazmiraaɗo bi haythuma, haythuma fiilu shart. Kañum woni fiilu shart wa alamatu jazmihi ma al jazmi ko as-sukun. Tastaqim. Ay, kala fof ɗo mbaawɗaa wonde, ma a fooc, walla kala fof ɗo mbaawɗaa wonde, haythuma tastaqim, kala fof ɗo mbaawɗaa fooccaade, ma Allah hoddirane moƴƴere. Haythuma tastaqim, tastaqim woni fiilu shart. Ko noon ne wal alama jazmi as-sukun wal fa'il, fa'il o ko mustatir wujuban. Taqdiru anta. Koko suuɗi e waɗɗaade hoddirte ɗon ko aan. Yuqaddir fiilu mudari majzum. Kañum ko ɗum fiilu mudari mo ngannduɗaa ko jazmaaɗo bi haythuma. Jawabu shart. Wala jazmi ko as-sukun. Ma jazmi o ko as-sukun. Wala ka jar wa majrur muta'alliqun bi yuqaddir. Ko jar majzum mo ngannduɗaa yowitii ko yuqaddir. Wallahu. Allah kañum woni fa'il. Kañum golluɗo yuqaddir. Kañum koddiroowo. Marfu'un, kanko ko dammira, ko daf'iraaɗo bi damma e damma al-zahira peeñɗo. Wallahu yuqaddir laka Allah. Wa najahan, najah woni daɗal. Kañum ko ɗum maf'ulun bihi mansub. Maf'ul bihi mo ngannduɗaa ko nasbaaɗo. Wa fi ghabir, fi ghabir, kañum fi ko harfu jarri, ghabir majrurun bi fi. Jaru majrur muta'alliqun bi yuqaddir. Wa ghabir kañum mudaf, wal azmani mudafun ilayhi. Majrur wala wala yeri al kasra al zahira. Maali jarreede mum de ko kasra peeñɗo. Wa kayfama, kayfama kañum al wawu ko harfu atfin. Aywa, ko noon wa kayfama, al wawu kañum ko harfu atfin. Kayfama ma'tufun ala lam mabni ala sukun fi mahalli rafin. Kañum ne koko maha e sukun e place raf. Yani ɗum firti ko anna thaniya ashar. Ayyo, innde wattunde 12 ɓiire, mimma yajzimu fi'layni. E ɗum ko ngannduɗaa ina jazma fiilooji ɗiɗi, kayfama, kañum woni kayfama. Wa asluha, lesdi muɗum, mawdu'atun, ɗum waɗanno ko liddi laalati ngam tinndingol alal haali e haal. Kayfa. Thumma dumminat, caggal ɗum loowa e mum, maana shart, maana shart, fa jazamat, kañum ne ɗum watti jazmude. Wal jazmu biha, jazmirde ɗum noon, ko mazhabul kufiyyin, mazhab kufiyyin, kañum jazmirta ɗum. Wa mana'ahu, haɗi ɗum, al basriyun, basriyankooɓe ɓe. Aɗa anndi, nahu ene waɗi madaarisuuji. Wiyetee kuufi, wiyetee basri, haaji eɓe luurondira e doosɗe nahu. O wi noon, walam yujad laha shahid. Kayfa ma noon alanaa ɗum, maanaam, ko seeɗoto wonde ina nasb, ina jazmi fiiluuji ɗiɗi, ɗum tawaaka e konnguɗi arab ɓooyɗi. Ba'da al fahsi wa ash-shadid, caggal witto ngo ngannduɗaa ko sattungo, yiyaaka ɗo jimol haali ko wayi noon, walla ɗo konngol haali ko wayi noon, walla ko Qur'aan haali ko wayi noon. Nde wonnoo, nahu ko dalillaaji. Dalil gadiiɗo e nahu ko Qur'aan walla hadiis celluɗo walla jimɗi aarabeeɓe. Ɓe ngannduɗaa ko shu'ara jaahiliyyiin en. Aywa. So tawii noon, ɗum tawaaka heen, ɗum wiyetee ko wano ɗum alaa, dalil muɗum alaa, shahid muɗum alaa. Ko jimɗi kalɗi ɗo fof ko jimɗi jaahiliyankooɓe, kaari wiino ni, kaari wiino ni, kaari wiino ni, ɗe kaari ko arab, wadde ɗum eɗen mbaawi tugnaade heen hono ina selli wiyre noon. Kono noon ɗum tawaaka e kayfa ma, kayfa ma kañum ne yiyaaka heen. Kono noon ɓe ngaddani ɗum qiyas, bi tariqil qiyas. Tariqil qiyas woni Ƴeewe tan e hakkille fonde e ko ardi ko. Ñaawe e ayna ma en, anna en, no ɗum dañiraani, ete wasno ko gooto, ma laawol ko ma yaadude. Ɗum adde ko wayi noon. Ɗum waɗi ɓe qiisi tan e kayfa ma tajlis, ajlis. Kala fof no mbaɗa jooɗiraade, noon jooɗirtumi. Eyi, kayfa ma ajlis, kayfa ma tajlis, ajlis. Kala fof no jooɗirɗa, noon jooɗirtumi. Wa i'rabu li, i'rab muɗum, mbiyata ko kayfa ma ko ismu shart jazim mabni ala sukun. Fi mahalli nasb, place nasb, bi tajlis. Wa tajlis kañum ne ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa, majzum ko jazmiraɗo bi kayfa ma. Ay kayfa ma ko jazm fi'lu mudari, tajlis. Fi'lu mudari, fi'lu shart. Wa alamatu jazmihi as-sukun. Mahallu jazmihi ɗum ko sukun. Wal fa'ilu, fa'il mustatir wujuban taqdiru anta. Fa'ilu koko suuɗi e baɗɗugol, hoddirte ɗon ko an, ay anta, kayfa ma tajlis, ajlis. Wa ajlis kañum ko fi'lu mudari, fi'lu mudari majzum. Kanko woni ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko jazmira bi kayfa ma jawabu shart, kanko woni jawabu shart. Wa alamatu jazmi, mahallu jazmi ɗum ko as-sukun. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun wujuban. Taqdiru, hoddirte ɗon ko anta. Kayfa ma tajlis, ajlis. Ay ajlis woni an, ana ajlis. Wa qad ulima, anndaama, min kalamil musannif, e haala ballifiiɗo deftere nde o, anna iz, wonde iz, wa haysu, wa kayfa, la tajzimu, ɗiɗo jazmata illa ma'a ma, so wonaa taw ko wondi e ma. Iz ma, haysu ma, kayfa ma. Kono iz ɓolo, haysu ɓolo, kayfa ɓolo, ɗum jazmata. Ɗum waɗi wi, wa qad ulima, anndaama, min kalamil musannif, e haala ballifiiɗo deftere o, anna iz, wonde iz, wa haysu e hays, wa kayfa e kayf, la tajzimu, ɗi jazmata, illa ma'a ma, so wonaa taw ɗi ngondi ko e ma. Wa huwa kadhalik, kañum ni ko ɗi noon. Wa amma ghayruhunna, kono tana majjum minal jawazim, e jazmooji, fa qismaani, ene waɗi pecce ɗiɗi. Ene woodi heen feccere nde ngannduɗaa, qismun yamtani'u dukhulu ma. Ene woodi kam innde nde ngannduɗaa ni, kañum kam ma ni waawaa naatde heen. Wa huwa man wa ma, mahma wa anna. Ay, man, a waawi wiide man ma, ma natta heen. Ma, a waawi wiide ma ma. Mahma, a waawi mahma ma. Anna, a waawi wiide anna ma. Ay, hada yamtani'u dukhulu ma alayhi. Ma waawata naatde heen. Wa qismun yajuzu fihi al-amran. Ene woodi kadi feccere nde ngannduɗaa, ma ene waawi naatde heen, ene waawi waasde naatde heen. Wo ɗin, nden feccere woni ayyun. Ayyun, aɗa waawi wiide ayyan ma. Mata, aɗa waawi mata ma. Ayna, a waawi wiide ayna ma. Ayyana, a waawi wiide ayyana, ayyana ma. Wa ala sahih. E ko selli ko. Tawi kadi a waawi wiide ayyun, mata, ayna, ayyana. Wa yujad, ina tawe, fi ba'di nusakh, e yoga e defte almat, ziyada tan ɓeydugol. Wa iza, ene heen kadi iza. Iza, kañum ne jeyaa ko e ginɗe ɗe ngannduɗaa jazmat fiiluuji ɗiɗi. Kono noon ko fi shi'ri khassatan, ko e jimol tan e heertoraade. Iza ina jazma, kono noon yaata woni ke bayt, woni ke shi'r. Wa i'rabu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko alwaawu, ko harfu atfin. Waawu ko harfu atfi. Iza o ko ma'tufun alal jawazi. Kanko ne ko mbaɗaɗo atfe e jazmooji ɗi. Kono wa laysa ma'tufan ala lam, o atfaaka e lam, li ziyadatihi, sabu ɓeydaade ala 18, e 18 ɓiijo. Aywa, mabniyun koko mahi ala sukuni, e sukun. Fi mahalli raf'in, e nokku raf. Wa fi shi'ri, shi'r jaru majrur, fi harfu jar, shi'r kañum ko jaru majrur. Shi'r majrur mbiyon noon. Wa jaru majrur muta'alliqun bi mahdhufi sifatin li iza. Kañum ɗi njowitii ko e sifa momtanaaɗo oɗon de iza. Wa taqdir, hoddirteeɗo ko wa iza al waqi'at fi shi'r. Iza al waqi'at fi shi'r. Ɗum wonnoo lasli o, sifa o. Kono noon hoddiraaɗo ɗon ko iza al waqi'at fi shi'r, kono wiya wa iza fi shi'r khassatan. Wa khassatan maf'ul mutlaq. Khassatan maf'ul mutlaq mansubun bi fi'l mahzuf wa taqdir akhussu khassatan. Maanaam paantiimi heen tan ko khas e heeraade. Yaani ɗum firti ko anna mimma yajzimu fi'layni. Ene jeyaa e ko jazmata fiilooji ɗiɗi, ziyadatan ala 18, aw ala 18, ɓeydugol e 18 ɓiiji ɗi, iza. Wa asluha, lasli muɗum ko mawdu'atun, waɗiranoo ko liddilalati, ngam tindingol, ala zamanil mustaqbal, e zaman paaɗo arde, iza, so tawi. Thumma dumminat, caggal ɗum soowa e nder maanaaji mum, maana chart, maana carɗinooɗo. Ɗum addani kanko ne fa jazamat, o watta jazmude. Kono noon wala yujzamu biha, ɗum jazmirtaake illa fi shi'ri, so wonaa e shi'r, duna nasri, gaa gaa nasr. Aɗa anndi haala arab ene woodi ko wiyetee shi'r, ene woodi ko wiyetee nasr. So wiyaama shi'r, ko haala ka ngannduɗaa joomum woni ko e yimde ka. Ɗum waɗi ko e wasnuuji, ɗum waɗi ko bahruuji. Faami? Ɗum woni shi'r. A ƴettat bahru al-kamil, walla ƴetta bahrul basit, walla ƴetta rajaz, walla ƴetta tawil, hankkadi ndewa on ɗon bahru. Waɗata ko wasnuuji. So tawii noon ko nasr, kañum a haalat tan, a sarata haala ka tan, ɗum hay wasnu gooto ɗum fawaaki. Hono kaaldirten ɗo ni tan, ko noon tan. Aywa, ɗum alaa wasnu hay gooto, alaa hay bahru gooto. A haalat tan ko njiɗɗa haalde, gasi, gasi, gasi. Alaa ƴoyre mbele aɗa rewi haa jooni bahru tawil walla bahru tawil, mbele a acci walla a accaani. Nahwu qawli sha'ir, hono ɗo jimoowo wiyata, "Wastaghni ma aghnaka rabbuka bil ghina, wa iza tusibka khasasatun fatajammali." Ay, ɗum woni shi'r. Ay, waɗi ko wasnu muɗum. Jiida wa i'rabu al wawu lil isti'naf. Ay, haala kan ɗon jiida. Wa i'rabuhu, li i'rab mun al wawu, wawo lil isti'naf. Ko ngam fuɗɗoraade haala. Isti'naf, no fuɗɗitaade haala. Iza kañum ne ko ismu shart, kañum ko ɗum ismu shart. Jazimun, mo ngannduɗaa ko jazmoowo. Mabniyun, mahiiɗo ala sukun, e sukun. Fi mahalli nasbin, e place nasb, ala zarfiyya bi tusib. Wa tusib kañum ne fi'lu mudari, ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa majzum, jazmiraaɗo bi iza, iza fi'lu shart. Wa alamatu jazmihi, ma jazmu ko as-sukun, tusib. Wal kaf, kaf o maf'ulun bihi mabniyun alal fathi, ko maf'ul bihi mo ngannduɗaa mahaaɗo e fatha, fi mahalli nasbin, e place nasb. Wa khasasatun fa'ilun tusib. Kañum fa'il woni tusib. Maada tusib? Khasasatun. Ay marfu'un, kañum ko waɗa rafu, koko waɗira rafu bi dammati dhamma al-zahira kañum. Wal fa'u, fa'u min qawlihi, konngol makko fatajammali, waqi'atun fi jawabi shart. Kañum ne ari ko e jawabu shart. Sabu ko talabi, ay fatajammali ko amr. Faami? Wa tajammali fi'lu amri mabni ala sukun. Ko fi'lu amri mo ngannduɗaa mahiiɗo sukun, wa hurrika bil kasri. Waɗira masala ko kasra li ajli rawi, kanko ko li ajli rawi. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun wujuban, taqdiruhu anta, hoddirte ɗon ko anta. Wal jumlatu, jumla fi mahalli jazmin jawabi shart. Aɗan en mbino wonde so tawi a wawa, manam fi'lu shart, o jawabu shart o arani, ko arata ko a sindindirta ɗum e fa. Ta'ayyanat qarnuhu bil fa. En mbino ene woodno geɗe, nokkuuji jeeɗiɗi ɗi ngannduɗaa ko ɗin cinndindirta ɗum e fa. Ismiya, talabiya, jamid, ma, qad, taswif, ɗi wonno. Kono ɗo fata jammali ko holli on e majji, mbiyan kanko ko talabiya. Ay, kono ɗa ke ɗaɓɓude huunde. Talabi fata jammali ya yoɗno. Ay, ñaamto. Ay, ɗon ka jumirɗo joomum, gonɗa e ɗaɓɓitde joomum yo ñaamto. Wadde oɗo ko talabiya. Ɗum waɗi yajibu qarnuhu bil fa. Aywa, ɗum wonno bindande meɗen hannde. Bindande nde ɗaɓɓi juutde, nde wonno en mbayri waɗde bindande, njiɗɗen tan gasnude ngal ɗon damal jawazim e laawol gootol. Si en ngarti, si Allah jaɓi, ma en ngar e baabu marfu'atil asma. Aɗa wiye, si tawi aɗa yiɗi kala fof bindanɗe garɗe keɓa heen, aɗa waawi waɗde abonné chaîne he, ngam bindanɗe garooje ɗe mbaasa daɗde ma. Ko noon ne, so a yii bane cohluɗo ɗum, bande cohluɗo ɗum, aɗa waawi neldude ɗum vidéo ji, kañum no naftoro. Aywa, si ko ka jiɗɗo janngude defte walla arab, aɗa waawi jokkondirde e amen e numéro amen peeñooɗo no. So tawi kadi joomum won ko manki ɗum laaɓde e ko njannginɗen ko e les commentaire uji, so joomum waɗi ɗon naamndal, ma en ngar e jaabaade ɗum, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.